musidɗam dartu gondiɗo dañago gante jaadiɗo nasuruma go fetiniɗo nadarore dina lillahi masuruma go fi wallima sahali go gatinima sawalli go fi halkima awo fi rutto fillahi musidɗam gonɗo yirgonga jiɗa gong ɗinɗo joom gonga mo woni fof ƴeeɓe mum gonga ala jeebiɗo lillahi fiɓa allahu woni goto e jeyal mum ɓurɗo woni goto leñol mum ceerno woni goto e lawol mum anillahi jiɗa gong ɗinɓe fof panda ɗo jiiɗa gonga hen ganda newa faham yimɓe fof ceerda cuɓa hen yiɓɓe lillahi mo jiiɗa hen neray puural ala gonda e joom peewal sehilma hande joom puural ko gañoma janggo fillahi musidɗam ɓesguma janggin so debbo e gorko fof andin umuru diina fof tindin mo yeeɓinin sa fillahi mo tinni faggori allah ko rokka o firliti allah o nafqi miskinon allah o yiyatanin sa fillahi mo tinni andini allah so andi golliri allah o golli gonga sabi allah o yiyatanin sa fillahi mo timmi lamdori allah so faami gonga sabi allah o haali gonga sabi allah o yiyatanin sa fillahi mo tinni ardori allah mo wiyata hunde ga allah mo waɗata hunde ga allah o yiyatanin sa fillahi ko mbaɗɗa fof waɗir allah ko ɗalɗa fof ɗalir allah ɗalir aadoy bida allah umuru dine lillahi zamanam yonta men hande
ngal nokkeɗamijo so daraja e laamu jeyñaajo so bewkal bewnumayejo to puɗɗalma min allahi ko toɓɓel nafni ngel ranga waɗaji kalto nder ranga kusel waylama nder ranga tagaruhan min allahi a yalte ranga foyloldu a wawa hunde fappaldu a anda hunde hurkaldu ko nan jaafow ko lillahi a muyne endu yummaɗa a mawde kumpa ba maɗa nde nanja sembe sago maɗa yamireɗa ɗa'atullahi e nder hen ciftora yeeso ko gije en gardima yeeso min e bama jeehi yeeso a dañata sabde fillahi a wonti sawde ndefinindu a surde comcinu ɓandu ko maygol jiiba boni hendu nde laƴe men timmi fillahi aɓel men testo fewani to wattan jiiba urani ko gonɗen hande faɗɗani sina hen ɗa'atullahi musidɗam woɗɗo homtoru ndu funti hewɓe bonnoru mari tuujoji adunaru to dargal nin safillahi mo ɗofti allah wemani mo yinma ɓurɗo ɗayani mo lundi fuuri fewani boni yakare fillahi mo walla ardina galle so fewi bolle kane balle o yamiri ɓesguɗen golle dañi yakare fillahi mo walla sembiniri kuural o ƴeewi jeyde ga peewal o dunni ɓesgu ga gandal boni yakare fillahi so peewal foccorew allah ko yamirare wurɗum allah ko haɗano ɗalduɗum allah daña yakare fillahi yo en ndew sunna ɓurnaɗo yo en gon jiɓɓe jarlaɗo to dargal fedde tefnaɗo dañento rahmatullahi yo en gon jiɓɓe tijjani nañiɓe wirdu tijjani to dargal zumra tijjani dañento rahmatullahi. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala barakatuh. Caggal ni jetɗen allah julden annam makko sallallahu alayhi wa sallam jetɗen jinna men barkinirɗen ñaganade ceerno men kalif men tedduɗo yo allah juutno gurdam makko ha juuta waɗa hen cellal dumigal kanko e dendagal halifaɓe diine foof woni ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba halifa tedduɗo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamina eɗen goni e lewru korka ewa hande ko aljuma tataɓo e lewru korka ewa ni noon gurɗen gila ñande goo korka ha ñallagal hande o ewa ñande foof eɗen mbaɗa kumtari eɗen mbaɗa ɗo kumtari sukaɓeɓe ene daari hen kono kadi ko ceerno mawɗo wino ko ɓame on dañi o alhamdulillah rabbil alamin hitande foof ene ɓeyde feeñde ene feeñira no ɓurɗen yidirde ɓe mbi kala mo yettani sababu foof yettata Allah eɗen jetta Allah no fewi eɗen jetta sababu mo tawɗen ɗo guila e jinnaɓe meɗen jinnaɗo men Bama Amadou Agne kanko e dendagal ɓesgu makko e dendagal wallidiɓe makko omo dari hen omo waɗa hen ha yetti ñallagal hande ngal ewa kanko e ɓesgu makko Ba Amadou Agne eɗen ñagonomo yo Allah junnu gurdam makko ɓeydnamo sembe ɓeydnamo doole kanko e ɓesgu ngu e dendagal julɓe dental eɓe mbaɗa hen golle baɗɗe fayida ɗo en ñalawma foof mo garɗo ene defe ɗo en bottari so yimɓe juuli futuro yimɓe kumto kono kadi ko adi ɗum haade so waktu yonti taƴama haljitama tawate ko berteteji ɗi fof bertama sukaɓe mbaɗi berteteji fof bertama mburu no waɗa hen kala neɗɗo garɗo joɗiɗo ɗo joɗoɗa mat ko so kafe jiɗɗa yarde ma yar so mewn jiɗɗa yarde ma yar so kinkilba jiɗɗa yarde ma yar so kafe touba jiɗɗa yarde ma yar noon kadi so allahu lamɗo o jaaɓi mburuji ɗi fof ko noon woɗi so sokola jiɗɗa ma heeb so boor jiɗɗa ma heeb so mayonnaise jiɗɗa ma heeb so sandis jiɗɗa ma heeb fof nanɗo en alhamdulillah rabbil alamina ɗum noon fuɗɗorno ko bisimillahi ha hande eɗen alhamdulillah rabbil alamina golle ɗe ene jaara yeeso kadi eɗen jetta Allah no fewi gardiɗo en ɗo en o hono sirade Amadou Agne gardiɗo COD kono kadi mo ardini en ɗo en Hamidou Ndiaye woni mo dardiɗen ɗo vraiment kala komin cohli e kala komin jiiɗi minen min jahata ko ɗo tan min jooɗi min mbiyat Hamidou ko ɗum ɗo min cohli tan o daro hen darde tinde ewa emin mbawi wiide hande ko junggo ñaamo Ba Amadou Agne ko junggo ñaamo siraji ewa ɗum noon juma o gila ñande goo korka ha ñande capantati ɗiɗo duuɓi tati komin goni ɗo henna ko kam ko ni min gori kadi ko min ɗo min jibina kadi ko ni min tawri Ba Amadou Agne na adda ɗo kanko e dendagal julɓe ɓe ene jeeya hen ene mbaɗa hen
ewo hitande fof noon omo ɓeyde junngo makko hitande fof omo ɓeyde junngo makko hikka so tawi a ƴeewi ko addete e mburu ko en imugol muɗum na ɗesa sattude seeɗa en heewi enen tan eɗen cooda fodde 60 kilo mburu ena ara ɗo ene kikiɗe fof taƴe waɗe no foti waɗirede ni totte jiyaɓe Allah ɓe ɗum ɗon ko fireji mawɗi goni hen ewo heddidi noon so julɗo ƴetti hunde ene waɗa moƴƴere julɓe woɗɓe jii yo ñembu hen hay goto accaka moƴƴere nde kadi ko hay goto kadi wiyaka wona kañum kala garɗo arino ko moƴƴere koye hoore mum gollanta kala garɗo ɗo waɗi hen ko hoore mum waɗanta kala baɗɗo hen warñede muɗum ko kañum kala garɗo kadi dari hen tampi hen ko kañum ɗum noon eɗen eri hen yimɓeɓe foof no worni guilay aroɓe daro hen ɓe guilay bertugol ngol lawjugol ngol pewnugol ngol defgol kafegol foof nani hen sukaɓeɓe ne daari no fewi kala mo limtuɗa hen tan a juumat dendagal ko wonɗo e juma ko no ceerno wino on ni ɓerdam ɓuuɓi saabu ɗum ne garmi fof mbeɗa tawa juma o ne laaɓi ɗum mbeɗa tawa no yiɗirni ordoji ɗi ne mbaɗni ha joni kumtar ndi kadi ko noon rewri sarso e coppereje ɗe minen haaɗi musde amen ko jinnaɗo amen Ba Amadou Agne jinnaɗo amen Ba Amadou Agne e dendagal ɓesgu makko kono kadi e dendagal ɓesgu dental ngal ewo ɗum haaɗi minen min yiide teddedi ndi ɗum kadi haaɗi min yiide musallo ko julɓe mbaɗi wi tottimin yomin peccu ɗum julɓeɓe ene mbaɗa hen ɗum noon kala julɗo ari ɓeydi hen ɓeydot tan saabu ɗum won ummotoɓe e ɓe ganduɗa jeeyaka e dental ɓe ni ene gara ɗo kumto ɓenna surtout kadi yimɓe dental ɓe eɗen gandi comme no aljuma hande ni ko humtiɗo ko hay goto anda holno foti ɗum noon ene ñaaga ballal yimɓeɓe ene mbattata hen haqqille no fewi ɗo wona hay goto nawa nokku walla ɗumine yiiɗa tan ko yo waɗe no fewi mawɓe ko mawɓe kawrat ɗo enen sagataɓe il faut darɗen mbaɗen couvrir mawɓe ɓe goni ɗo guila hay barak wonan ɗo ɓe goni ɗo guila no woni barak ɓe goni ɗo no woni terrasse ɓe goni ɗo ha Allah yettini ɗum ɗo ɓe mbi ko so doole donki yo doole keɓɓo kono so doole tawtodiri nden ɓuurata moƴƴude e alhamdulillah eɓen ɗo jiɗɗen koɓe jooɗo enen kala ko fonno gollede e ko fonno waɗede beete eɗen mbaɗanaɓe ɗum ko e kamɓe hankkadi ɓe kettoro kursaji ɗi e erago ko guila e sukaɓe Madina Gounass naɓe wonɓe ɗo walla mi wiye sukaɓe dental ngal sa wi sukaɓe dental ngal tan a gayni haala ɗum noon yooɓe gar ɗo henna ko ceerno mawɗo wino on ɗo ɓami on dañi kala garɗo ko ɗo woni ñiɓirde Madina Gounass ɗo woni hoore dental ngal kala ko jiiɗa ene fewje dental ngal ko ɗo ceerno fewji ɗum ɗo ceerno golli dental ngal kala ko gollanno e dental he o ummotono Madina Gounass o gollo ɗum ɗo o hoota Madina e hay so tawi min tawaki jinnaɓe men ne kalani min saabu ɗum min indamo rokkira ko ɗo e juma boppo banoniyam goɗɗo e goɗɗo ko noon nden noon wadde ko ɗo min jibina wadde emin nana emin kalne somin gari min jabbe ɗen pele min mbaɗi koko hani ewa ɗum noon enen era julɓe ɓe yooɓe gar kala joguiɗo mbuɗu mum hoto yaw kala joguiɗo hoto million mum hoto hebbin ɗo kala ko gadduɗa ko julɓe ɓe mbaɗanɗa kala ko gadduɗa ko jiyaɓe Allah ɓe mbaɗanɗa ɗum noon hoto hawto kadi hoto wi ala ɗum ɗo famɗi kala ko garɗa ne heeƴi hen emin jetta directeur Pindi TV Abou Samba Diop ko ɓiɗɗo pullo kono kadi o tawni hoore makko koye dental he gila Madina Gounass ha Daka ha ɗo henna kala ko dental ngal sohli kala ko dental ngal sohli Pindi TV haccat waɗa plateau ji waɗa foof ɗum noon emin jettala kadi aɗa andi neɗɗo no nele nokku taw yiiɗa yaat toon kono neleteɓe ga ɓe ɓuuri yidde yaade ga henna ɗum waɗi kala koɓe golli ɓe pewnata ko ha feewa ɓe mbaɗirta kadi kono haqqilantagal kono dental ngal yiiɗi yo yaaru ni ko noon ɓe mbaɗirta ɗum waɗi vidéo mabɓe mawɗo ne yeeɓa cukalel ne yeeɓa kala mo kawruɗa ene yeeɓa saabu ɗum ɓe mbaɗata kono dental ngal yiɗirni ɗum noon emin ñaago Allah yimɓeɓe kala ɗo ɓe goni guila e télé o ha e YouTube o ha e foof yo yimɓe mbaɗa abonné mbaɗa partagé saabu ɗum woni doole Pindi TV